en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe. ɓataake buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere njeslaare 16 siilo hitande ujunnaji ɗe 19. ɓataake men hande fayi koye dewle gurdam ɓerɗe gurdam galleji nde tawno yangara kala haqillaji men ɓuri tongade kame ɓerɗe men koye dewle. nde tawno suka debbo so yonti nana dewgal, suka gorko so yonti nana dewgal, neɗɗo so dañi haalat dewle, neɗɗo so mahi wiyete yo res ɓayde dañi galleji. ya ngara kala gurdam men ko dewle, ɓayde ko ɓuri hewde gurdam men ko dewle. jogiiɗo emo ala kala hen jontuɗo so yonti sakkante feere beele daña cuddiɗo walla daña joom galle. ɗum noon ko gurdam ɓurɗam mawnude e nder gurdam men, ɗam noon aɗam foti haalede e kala saha. nde tawno ko toɓɓere yanje moftude toɓɓe ha heewi, ko toɓɓere sarinde e nder ɓerɗe sare galleji, yimɓe ne laara yoga hen cuusani ha hande. nde tawno toɓɓere nde ande waɗi hen ɗo enɗam woni, ene waɗi hen ɗo enɗam ala, ne waɗi hen ɗo ɓesgu waɗi, ne waɗi hen ɗo ɓesgu ala, ne waɗi hen ɗo gilli ngoodi, ne waɗi hen ɗo gilli ngala, ne waɗi hen ɗo teddungal waɗi, ne waɗi hen ɗo koyer waɗi, pap ene dewgal. ɗum noon ene moƴƴi e nder jewte men so tawi rendinama feccama tataɓal ngal dewgal dewle foti nawde yewtere nde ɗon. nde tawno en jettima e saaha mo tani ko debbo walla gorko ne haala, so tawi ɓe mbawodira ɓe jiɗodiri ne feeña. nde tawno gilli debbo e galle, gilli gorko e joom suudu mum ene feeña hayso ɓe kalani ene ando. kono kadi ko ɓuri hen labde ha ɓuri labde, kala gorko biyaɗo ko bawɗo yidde, ko bawɗo yurmade rewɓe, ya taw ko rewɓe mum ceedi. joom suuduma so seedima ka bawɗo yidde, kala goɗɗo ceediɗo nden yidde fawi koye gongantagal, fawi koye gonga mo joom suuduma o sakti. kala bawɗo wiide kaari ko jiɗowo, o gorko ko bawɗo yidde, o gorko ko jurumdero faade rewɓe, caggal wona rewɓe makko walla debbo makko seedi, onon haalɓe on kalani ko gonɗi, on kalani ko nunɗi. so tawi gorko ko jiɗowo yo joom suudu mum andu, so tawi gorko ko hewel yo joom suudu mum andu. ko gandumi ha gandumi ko gorko kala gorago makko ɗo tolni ya taw ko joom suudu makko adi andude, ɓayde ko on wa andina, ko on wa andi, ko on wo suusi reggodirde, ko on wo suusi ɗannodade, ko on wo suusi yaadude, ko on wo suusi sagdidde, ko on wo suusi wambodirde, ko on wo suusi waldude ha yimɓe kala jiya taw wona guyka cettotoka kaari ko giɗo, kaari ko bawɗo yidde, kaari ko gorko, yo debbo seeɗa. min noon Saar Abdullaahi Saar, so joom suudam ne seedi komi bawɗo yidde, kala bawɗo wonde so yiɗi komi hewel hanagi muta. kala jiɗɗo yo wi noon, kala jiɗɗo yo wi o wawa yidde caggal tan on ne seedi, wallahi ɓerdam ko aljanna woni, saabu ko ɗon woni gurdam, ko ɗon hani wonde, ko on poɗɗa reggodirde, ko on poɗɗa yiidede. ɓayde ko on poɗɗa reggodirde poɗɗa yiidede, on so settima a feewi, on so settaki kala ko haala ma ko gonga hoyi. ɗum noon kala gorko yo ɗaɓɓu beele joom suudu ma beele andinma an ka bawɗo yidde, kadi ka jurumdero faade makko. nde tawno ɗum woni ko rendini on,
sabu ko an yaɓɓi koyɗe ma gilay fuɗɗode jaaɗa galle maɓɓe walla cuɓiɗa yimɓe ma nelɗa galle maɓɓe ɓe jetti aɓe kersi walla an ñantiɗa curmitiɗa mbaɗɗa latiji jeesiɗa ƴewɗa wutte ɓurɗo yodde pawɗa hen gam yidde ƴamoydemo nde ko an adi tindemo ɓayde a tinimo noon a yettima Allah andi ko tinirɗamo so mbaadi ndi so jikko o so haqille o so caggal ngal so yeeso o so jaɓɓal ngal so haala ka Allah andi an andi a addimo e galle ma wat feere fof nomo andira aɗa yiɗimo nde tawno yiide kaari tan ndesa ɗum gadda ɗum firtani aɗa yiɗimo firtani ni aɗa andinimo aɗa yiɗimo ala firta ɗum ko nde o ari nde o yiya e ma yidde nde mbaɗɗa e makko nden yidde heewa ha rufta e ma an gorko o nde tawno gaddoyɗa ko leydi moƴƴiri ɗo mbawɗa aawde ayi janngo kene fuɗa nafan ma woni ɓesgu maɗa ɗum noon so tawi a addi leydi moƴƴiri alay sago ndosandi alay sago jirguitandi alay sago guitta kuɗon gono kono seraji alay sago ndultoɗa ɗen basale alay sago moƴƴina ndin leydi alay sago mbaɗa hen engrais mbaɗa hen pop beele leydi ndi ne rimɗa ndi moƴƴa on debbo noon ko rimɗi galle ba makko pop ko yooɗi toon ko pop ko an feññinta ndin mbaadi peññinta ɗum noon koye holludemo mbaadi yidde jiɗamo moƴƴinamo jurmoɗamo heeway makko o artayma kono an gorko sa hollanimo ɗum o yiirima tan ka tikkowo a yewtata a hollatamo a andinta a addimo tan monɗo omo defa omo fitta omo una omo ƴooga omo wuppa oɗon potta e lelde oɗon ceerta e lelde ɓernde nde wonko woni hen ha heewi saabu a yewtitta e makko a rokkatamo lelde makko no yiɗiri ni o heɓanima no yiɗiri ni teno debbo goɗɗo wiya kaari ko bawɗo yidde laaɓani ko kanko tan wawi jangtade ɗum ɓernde nde hiɓɓa ha ɓooya o watta yaltinde konnguɗi wiye ɗi konnguɗi ngalana e makko mata won nattuɓe e makko ala ko an waɗimo noon sabu ko an nayi ɓernde nde ha yetti won nokku nde heewi dag nde watti rufde ko nde rufata ko wona ɗum wonno ko mbaɗɗa toon walla wona ɗum woni ko jinnoɗa wadde toon walla a waɗani toon ko fonno wonde toon ko fotano wonde toon kono yaltane wama e maɗa wiye jikku o arti walla jikku haadata ko to so ɓooyi arta taw ko an fonno nehetademo tuma nde gadduɗamo e galle maɗa firti tan a yeehi a soodi puccu addi wona no ngu nehira toon ni ngu nehorto e galle ma hanti ko an wattata ngu e jaɓɓal ma sa joli aɗa harto ko an ƴewata hankadi hol yaadu ngu cuɓorɗa ngu watta wadde hol cuudal mum walla hol ñekkum walla hol yaadu mum wiye kaari nde wonno puccu kaari nde wonno to nde wawi ga kono hande ga wonti mbabba watti fiyede ayi watti hankkadi ko an wownir ɗum noon kala neɗɗo garɗo e maɗa no tawruma kala jagguirma noon ɗum noon gorko an so tawi ka bawɗo yidde so tawi ka jontaɗo so tawi ka jurumɗeɗo yo suddiɓe ma yo joom suudu ma seedo annene debbo so tawi ka bawɗo yidde so tawi ka bawɗo haalde so tawi ka bawɗo tafde gilli so tawi ka jontaɗo yo joom galle ma seedo goto hen kala yo seettono goɗɗo o so tawi joom galle seedima moƴƴere e joom suudu mum guila e gurdam kaala en ji bañiraɗo debbo goto o serani e haalde moƴƴere joom galle makko kalɗo jooɗi subaka ha nangue muta elle ma wi joom galle makko deftere yeeso makko somo haalanma gurdam moƴƴam joom galle makko hakkude mabɓe somo tindanma ɗum a yiɗata wo ɗacca so wona taw ka kiro walla taw a yiɗa nande ɗum ɓayde an a wayani noon walla a wayanaka noon ɗum noon so tawi gorko ko moƴƴo yo joom suudu mum seedo so tawi debbo ko moƴƴo yo joom galle mum seedo goto hen kala yo yaltin cimtol deftere simta gila ene wuura wasa acce tan ha debbo maaya daroɗa e qabri mum walla gara e jenesi mum kaala ha ɓoye goykinoɗa ko debbo moƴƴo newinoɗo kaalowo ɗaɗɗo ɗoftiɗo taw nde wuuri nde o meeɗa hebde ɗum e maɗa ɗum woni ko wiyete naafigagal hypocrite on an ka naafige ha yeeso Allah sabu a duusi o ha e qabri mum aɗa haala bolle puyɗe walla a duusima ha hôpital mo leli o sellani aɗa haala toon bolle puyɗe neɗɗo foof yo haale gila no wuuri an gorko sa felti haalde joom suudu maɗa haalmo gila mo wuuri mantumo ɗon ɗo defata mantumo ɗon ɗo ɓattima mantumo ɗon ɗo lelde nde weeli so lelde nde weeli wimo weeli mi weltima holko manki o haala
ƴeewa saɗa hebbiti debbo one ko hono noon so kaldigal ngal wonata ɗon ala ko fewata jomum ma cikka aɗa andi ɗum cikka aɗa funta yimɓe taw puntoɗa ko hoore maɗa Allah haali no qur'anil karim hay goto men wawa funtude Allah puntaten ko koye men tan puntaten annene debbo o gila subaka hanangue muta janggu joom galle maɗa ko moƴƴi e makko ko haalanmo o welto o ɓeyda ko metti ko kadi haalanmo o ƴeewa waylude ɗum o watta ɗum ko weeli gorko one ko hono noon ko ni jiirum gurdam men moƴƴa feewa gueɗal gongal ngal teskimi yimɓe men ɓe jiiɗa yiɗodirɓe ɓayde enen fof eɗen gandi enen fulɓe galleji men ɗe jiiɗa yiɗodirɓe ndene yidde moon onon yiɗodirɓe ɓe ndene yidde moon calɗon wonde nanam nofal ko holɗum debbo wonade wuuro ala leeso sukaɓe rewɓe bolle puyɗeji fijirɓe gurda mumen ene pooɗe nofuru mum wi gorko ma yo sodan ɗum yo sod ɓe guittamo e sago makko ha kanko hoore makko o watta hankadi ni woytadema ɗum omo woytoma ɗum ko meeɗano woytanadema guiƴa men fof dañi ɗum hay rewɓe resaɓe joni tokosɓe dañi ɗum min ha hande mi dañani ɗum taw ko kamɓe naati ɗon tene kamɓe haalɓe ɗum ɓe ngala dewle moƴƴe koɓe bandiji ɓe ñallirta ɓe ballirta aɓenayi guure mawɗe aɓenayi galleji goɗɗi janani aɓe bonna dewle janani ɗum ɗon foof noon so yidde woni hakkude debbo e gorko haɓe koɗodiri an debbo a haali ko yinnuma e joom galle ma o ɓeyda weltade ko mettuma hen o ƴeewa waylade annene gorko kaala ko welma e joom suudu maɗa o welto o ɓeyda annene kaala ko mettuma e joom suudu maɗa o wayla ɗum gonon yimɓe ɓe wona nanam nofalen nanoɓe kala hunde jaɓa kala hunde ndentoɗon ɗeɗon gueɗe so dentim ɗen goɗe mi wondima on mba hande no couple française giwɗo leydi France ari hanki noksot to chum kamɓe pewniti laanel jordi nawanno guel wangotoɓe ceene guilay Cologne mo leydi Mauritanie duuɓi sappo hikka ko laanel ngel waɗa banggue caggal nden kay kisal ngakkude e nder yogay ceene leydi Mauritanie ngam hulede wat boniɓe woto jande mabɓe hono no mbardunoɓe 2007 ni walla 2008 2007 holko saabi ɗum hande ɓe ngari ko wadde feet dewgal mabɓe duuɓi 56 goto mabɓe kala ene dari e ceene ɗaɗɗe Mauritanie ene manta goɗɗo o min ne ndesatami nde ko ni ha yettiɗo gorko one ko ni ha yettiɗo ɗum woni dewgal e kala saaha mbaɗen point ƴeewen to jaraten gorko ne suuɗa ko fewani ƴeewa ittude kala ko mbaɗanɗa debbo goɗɗo e beelema sa woni debbo ma tan welat debbo fof ko debbo pap ko debbo ko mankuma e makko haal ko manki ko haal so haala ka so lelde nde so laaɓal ngal so geste ɗe so ñaaƴayru ndu so konngol ɗi so moorol ngol so tawi guite ɗe kala no jiɗirɗa sa haali no bellirta tooni sa fewniriɗo tan welat neɗɗo welat debbo welat tan ko Allah tagi ɗum Allah tagi debbo Allah waɗi mum jarribaji ha heewi waɗi mum muuyoji kame tuyoji ha mbayno leydi tuyodiron kala debbo bawɗo wonde ne wawi weltinde gorko debbo mo wawi weltinde gorko ala sa memimo tan a leppat a yewata ko yalte maɗa ɗum firti noon wadde so tawi no jiɗirɗa ni a haali wo moƴƴinata sa haalani noon o haaɗata koto gandanma ko haaɗi cikka mataw wonko goɗɗum walla o finani naggam jaaha caggal galle aɗa luwana sukaɓe rewɓe galleji cuuɗi aɗa ñammin ɗumen aɗa yiyan aɗa holtini ɗumen wonko ganduɗen hen ha heewi ha wayno leydi taw ganduɗa wonko ponnoɗa hedde joom suudu maɗa sa haali no jiɗirɗa ni keeɓa ko nde tawno mawni kinaren ɗon ƴaggenden ɗon e yidde fijirde ne ɗon a haalata haalaɓa debbo one ko hono noon so harani tan yahat ñamoya e yimɓe ñaami ɗon gayni en karani wona goto fof ruttoto e lacciri ɓe caniya lacciri walla ɓe ƴeewa kosam yara joom suudu mane sa andi ala hattan yettade woni nokku ƴeew kala sifa no beldirtamo kanko andi namdomo so kersowo holno jiɗɗa weltorade moni kala so weltima ha ɓernde udditima tan lelotoɗano kono so weltaki an a rungtima ɗanima joomum rungtotako holko wonata haqqille joomum ƴewde no harde ɗum waɗi noon musidɓe tedduɓe alay saago tinɗen no moƴƴi ballodiren e mbadi peewal ballodiren e mbadi moƴƴere ganden dewle ɗe kanje nawi gurdam men ha laaɓi ha teskiɗen ni e nder rendoji meɗen toɓɓe men jalnika men haala men rendo men kalɗo jooɗiɗen ko dewle kaleten en mbawa addu toɓɓe goɗɗe taw dewgal natani hen ɓayde toɓɓe men kalɗo wawi yehede ha arte
ko dewgal alay sago nani hen dewgal. Eɗen natana ɗo henna ɓataake. Ɓataake oɗo henna ko oɗo baniraɗo debbo en keeɓi yirudemo guite men. Eɗen kewi wiide jiiɗa haalde ko en ganda kono en jiirimo guite men. Kanko haali e yeeso men ha laaɓi. Alhamdulillah, joom galle makko resimo. Joom galle o ko ɗanniyanke. Joom galle o kadi ne jogii ngalu. Sabu joom galle o ene jogii ngalu, ene mahi, ene waɗimo heen, ene waɗa yangara. Heewani ɓooyde leydi ndi woni ndi, so arti kadi heewani ɓooyde ɗo makko ɗo. Kono kadi kanko gorko o omo jogii nguurdam goɗɗam ɗam debbo o anda meeɗa andude. Allah waɗi noon gorko ne jogii noddirguel mum téléphone mum ne waɗi code. Kettoɗen no moƴƴi ne waɗi code. Debbo o noon meeɗa memde téléphone joom galle mum. Saha fof noon omo andi kam téléphone waɗi code kono meeɗa yiide code o. Waɗi saha goto noon gorko o lotoyima, téléphone o soni, o memi téléphone o laari numéro o, o heptini numéro nodduɗo ko numéro suka debbo gonɗo e nder wuro ngo. Kono on saha noon suka debbo ala ɗon, woni ko Dakaru laamorgo to woni. O ƴettani, o nodditi téléphone o ƴettani kanko debbo, suka debbo neldi message. A andi message so ari hay so téléphone ko baɗɗo code ene yalta dow he. Nde message o yalti debbo laari, o tawi debbo o windi hen ko min noon mboɗo sohli sabbatel sabu ration gasɗo. Ration ko gasɗo, kettoɗen moƴƴi. Min noddi mi heɓanima, mais mboɗo sohli sabbatel par ce que ration gas komi jiɗɗo yaade jeere. Jam kanko ɗum haawimo noon, o wi mbete o kam waɗani trompé, o acci o memani. Allah waɗi gorko ari o haalani haydara. Ha waɗi saha goto noon ɓe jaati wuro mango. Wuro ngo noon ne waɗi banque. Kettoɗen moƴƴi. Wuro ngo ne waɗi banque. Gorko ne fonno tirade haalis, yeehi ngam yiɗi tirade, ɓe mbi connexion ala, yo debbo jooɗo, yo gorko jotto seeɗa. Ɗo gorko jooɗi, debbo ne jooɗi, ene ɓaggi hoore muɗum e ɓalal he e wiide debbo o laari gorko huɓɓi téléphone o, wona ittude code mum, omo laara nde ko o yi koɗo no debbo ittiri, no gorko ittiri koɗo ni. Wandi koɗo ni woni hankadi ni ɓe kooti, nde ɓe kooti hankadi o meero téléphone hankadi ni gorko o, sabu hankadi wonko yi ɓernde famani. Allah waɗi noon neɗɗo gooto maayi e ngoɗon wuro ko debbajo. Ɓe jeehi ubboyde on, gorko acci téléphone galle, nawani téléphone o to jenali to, suwaɗ yejjid walla suwaɗ miijoto hankadi ɓayde koddiɗo maayi ɗon ko debbo, hay goto laata haaju e téléphone mum, yeehi jenays, yeehi tan o naati, o yi téléphone o tan, o waɗi koɗo tan, koɗo udditi. Musidɓe tedduɓe, o tawi kanko gorko o omo waɗi a logé, woni tan omo honni sukaɓe rewɓe tatto, hen ɗiɗo koye wuro maɓɓe jeeya, hen goto jeeya koye wuro maɓɓe, goten fof lowi ɗum appartement e nder laamorgo makko. Kettoɗen moƴƴi. Debbo noddunoɗo heɓani gorko o acci message o no tawi hen message mum, a jarama mi heeɓi ko nelduɗa, mi yeehi jeere, somo yari so tawi a arti beele mi defanma kala pala mo jiɗɗa. O tawi hen joɓɗele galle o foof no yoɓirini e messuji o momtani kanko gorko o jangi, o tawi hen kala sifa position, kala sifa photo, kala sifa hunde nde hulɓini tan. Musidɓe tedduɓe, o naati nokku goɗɗo whatsapp goɗɗo, o tawi toon debbo goɗɗo jeeyaɗo e wuure mo luwani kadi appartement, e suka debbo goɗɗo mo jeeyaka e wuure he mo luwani appartement. Teni kamɓe kala so ari ha laamol makko omo yettoɓe mo waala e galleji he, teni kanko yoɓata ɗum, kanko loosiɓe, kanko ñammintaɓe, kanko yarntaɓe, kanko holtintaɓe. Joni noon musidɓe tedduɓe, o namdi ɗo ha ɗo o haalnani gorko o tini. Kono noon nde yeehi tan ha fayi balɗe 4, gorko wi ne jogui haaju laamorgo toon yaha, o wiyen jaadat. Gorko wi en jaadata, o wi en jaadat. Gorko wi ala en jaada, o wi ala min hande en jaadat, alay saago en jaadat, min mboɗo foti yaadude e maɗa, mboɗo foti takkadema. Ɓe dugdi ha wuli jaw, yimɓe mbi an joot tan, joom galle ma mahi waɗiɗo hen foof ne artade tawmaɗo jooɗo, wi ala min jaadat. Ha hunde juutan, o wi est ce que eɗen mbawi yaade nder suudu. Gorko wi aha, o wi tawi wiɗen jaadat wonko jiimi e téléphone ma fewani. Ɗon tan gorko bifti sac muɗum yeehi ha ɗo jaɓani haltidde e makko. Musidɓe tedduɓe, joni noon
omo namdi hol feere nde o ƴettata ɗo alay sago kala mo haalanno ɗon e ɓattiɓe mo ɓurnoɓe wonde sériyeji ɓattiɓe mbiyata ko yo muñ yo yaaru hen seeso o muña musidɓe tedduɓe so tawi ko goto men kala wonno so debbo mum wanno ɗum walla so gorko mum wanno ɗum holno wayata mbete hoccat bagage mum tan yaaha walla ala ƴewat feere wonde walla ala ɓayde gorko ne jogui haalis ene ñammin ɗum no holtin ɗum yo won ɗon tan to wona to ten to wona dewle goni to de ala ko fijirde tan woni toon ɗum firti noon musidɓe tedduɓe ndenen hurumaji hakkude men moni kala yo hormo joom galle mum moni kala yo hormo joom suudu mum nguuren moƴƴam gonen neɗɗo gooto gonen e mbadi peewal caggal ɗum ko jimmi wasiyade bandiraɓe rewɓe kala gorko jiɗɗo resdema yima koye whatsapp yima koye facebook wima neldam photoje maɗa aɗa ɓoori walla naggam salo gandon jamfaji ɗi keewi audio bawɗo nde foof hande nana circula e nder privé ji ɗi kala neɗɗo hande mo nelɗa audio privé neldat goɗɗo yimɓe fof hande kulti mo jiiɗa kala ɓermum nana heewi neɗɗo nelduma audio haalanma haala kaari nanna hen ɗemgal ma seeɗa tawtoya ɗum hakkude wuuro neɗɗo fof hande yo jaggu ndimagu mum so neɗɗo waɗima message privé saɗa wawi salmitade calmitoɗa sawa goppa ni tan jirumi hande aduna o hoolare natti hoolare gasi hoolare yo won ɓernde ma hoolare yo won an woto hoolo hanti hay goto gandon yimɓeɓe nana tan pena caggal dinguire kaari waɗi ɗum kaari wattini taw ko penale mehe en jewte yimɓe hewɓe takkaɓe taw kañumen jettaki ɗon en jewte yimɓe hewɓe kadi taw ko waɗaɓe piraté en jewte yimɓe hewɓe taw janfiɓe ko ɓen winoɓe ne ndesaɓe ɓe nelda ɗumen haalisaji nelda ɗum photo maɗa ha ɓooya wima neldu mbiyami neldani wima sa neldani komi puncino photo ma puncino photo ma yaaha walla puncino vidéo ma yaaha wona e neɗɗankagal jeeya ken fulɓe ken julɓe ken enɗam gandirɗen ko laaɓal eɗen cuusi dingiral koɗen cuusa ɗiɗo boneji musidɓe tedduɓe ɗiɗo boneji hande ɗi dajjitima ha tenti to men to jeyɗen to toon ɓuuri hulɓinade kooloɗa suka debbo kooloɗa suka gorko jiɗamo walla kewlamo walla jarriɓeɗamo mo jarribtake ala neɗɗo ko neɗɗo tan Allah tagi en waɗe men muuyoji kame jarribayaji eɗen jarribe neɗɗo fof ne jarribe gorko ne jarribe debbo ne jarribe gando ne jarribe mo wona gando ne jarribe galo ne jarribe miskino ne jarribe debbo ne jarribe gorko ne jarribe kangaɗo ne jarribe ƴoƴƴo ne jarribe ñawɗo ne jarribe celluɗo ne jarribe ko Allah waɗi men woni mo jarribtaki o malayika Allah waɗani men tuuyo ñamde ni tuuyo dewgal ni tuuyo haalis kono enen ko tuuyoji ɓoli ɓoli mbaɗa e men ɗum waɗi seyɗani jaali e men ɗum waɗi Allah rokki en astahfirullah jippine men qur'anil karim wi mbajuɗe yimɓeɓe onone wajotoɓe oɗon jarriɓe mbajodire e koye mon mbajotoɗo yo waaje wajoteɓe yo mbacco mbaccodire ne koye men guitten mesusuji privé bonɗiɗi neldeten less eɗen neldodira e hakkude men gam yidde aybinde ɓe yidde hersinde ɓe yidde bonnuɓe ɓen ko bolle puyɗe hande ko bolle puyɗe janggo teɓe dañata sagoji mabɓe ha aduna firto ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar keɗki mala kijjam yo jaam Allah ñallanen